Hey, hollam jey kuma. Hollam jey kuma ko emission kesse pul e PPM TV. Hollam jey kuma ko an jogido ko wiyete magasin. Ko an jogido ko wiyete atelier. Ko an jogido ko wiyete bitigaaji. Ko an jogido ko wiyete produit ali yidi dum ande. PPM TV kanyume ekip mum ngara chawndoma ngara doftuma mbadama publicité nde tawno won jeegu mo jogida to bawda wonde kala to bawda wonirde kala PPM TV ene wawi tawdema kolla dum jeeguma holla aduna fof yee tawi kadi kala numero mo jogida wala kala email mo jogida mbawa woppudi don tawi bandirabe ene mbawa notude ma wadde non bandam notumi ne o numero 46 57 49 28 so appel so WhatsApp to mbawda wonde kala PPM TV ma tawe don holla dum jeeguma holla aduna kala yee wadde non won namdi domi wi mi Gilles so tawi non mi ngoda ne nakshot hey to mbawda wonde fof ada wawi hollude jeeguma hollam jeeguma. Alhamdulillah. Jonon ne garminde o wi dero won ko halnim ko do jamde tati to jamde kanyum wa jagudem gal mum ala yer ko hal ko ne bonay don ko ma ko de alhamdulillah jono wi yer won ko halnim ko halnim ko hay min ho brandi jono bi ngo yer halama o yer halnim wonde fama ko tesal yer wi mun kan yer wi mun yere kay mi anda fu der garnde nenen to wocinde bernde eske nena gew tiri bernde ala wocidi garnde ay wocci isa halandum jonno ay namte yero yim mi mber an ko gandumi hen jonno wi ay mi ko gandumi hen o maram namdo bi ma namdimo labbi no ma halaba
biyam ko yer wi ma ko ko gong and fam ko desat ni boy halnde dum sumi halidan biyar fiyam ar filtin wala ar filtin kan biyar fiyam minel wana anje fam dewgal ko hoddiru to hoddira fuk don sel hakumen ne wayto hoddira ko may fam hoddira wallahi ko non ko min jiya fam ko welani mi won bi mi ngit o laawi don tan dal ngandi dam ni tan o laawi tukal halna ni ngi je fay ne be o halo tapuki ala taw kay ko halnet ko halnam kono ma taw den ko jidde hadi mu jidde ah dum don non en famni ko yidde hanno mu yidde yidde hanno mu yidde min kon dak joni kam haado yi yam yen hore mako vraiment ko weltar tan jon non bima daan ko non weltar no gil hanki mo beltir wallahi ay tan andi dum do bisinga hakil mako ma ummi fam hankandi o haran kan min desndir min nan kan isa ran jemi arami goddo yida sona isa hadi yidi mo non eh yitti ke don way hat ko mon gil romani fam ba yidi mo hore si fam ha allah wadi ni en o andi fam problème ha jomi yidda me isa jonke en jimmi kawe anne balla kam hen ko ballitam ko hollum wallam isa yo fam mbiyam ami yo andumi ami si yidda ha jonke demak ami kadi dem de iwana mako yo ar min des ndira dem soxlana mako sona jogal ami ngar ha mayi mi fata ke kongol ma no so gongo no hay stay welay min kaldu dum kusin han kam ya ya ran biya tata ko ar fam tan ton ni vit tan bu bene kalmi dum tan tan kem ton wi ni bu bene kalmi go pagal ko reji ma jodo tan wadde joni mi artine do ara ko buri ko reji mun de mi artine mun joni wona e garangal ma kam c'est une bonne chose parce que la dédicace nan do tan ko wajibi yoro ko ni chakal ma yayi tellement problème ha parce que femme kam le chikirno mi wonde ko femme ko non way hay dara hen deke to nan ngi da ko non femme vraiment ko ko beti mi grave wallahi parce que randi deuxième mère di ndaggi hen wop wop hotnat hen o ko mawle to e to a fami mais min hande mi andi en goddo ngana na warma sama min de timlum de affaire o betam parce que mi ha ngandu wonde famu to wondo ko dessal si bi da ko haram de nan mi dum de affaire o mi anda fukum mi ko bon dessal dewgal gongal taw jida e ma exactement ko dessal o mi jogi gorko goddo pour hal dum sax ne tedde yam famu de jogi gorko to wona min mais imagine hande famu to wondo déjà pour commencer ko chouvir donc mi rand handi man fa pour moi en fait affaire au situation ko dépasser ni carrément wallahi isa minani halama kono nangi yorna ka ko holla hadi mi ari mi jodim do halni kam dum dañi no mbami halete de hal he man mi halane gedet gotet anda sa andi on pouvoir wala anda mawdo lelo yi su koy su ngabitu ko ber so en ta kadi aussi jinnaado ko hayre sa fegiri mi mum ko ani na so fegiri ma kadi ko ani na nganja ko wadde jinnaar ma so halni mo heddo e kongol gol te mijuda hen mo sabu hay so wona hay dara gadi moy suudu wi ma ya reena jala kadi su dum benni ga min fami nangirani ko je am ga min fam kontan kam ga mi ja himni andani mbara taga no dragam telephone ala yam ha sun noddi mam min biya mam be salmi fam ten an su dum binni fam ko reji mun ganda wana yum wana bam haydar no gandara fam dem su ko andan dum der galle ni way to ko bedda gandundirdo an holno jirta debbo mo jibina ala jinnabe wana ne kalfaani on jiyadum ndesa dum isa kanyo yidde kosam war jaran wiide mbewo ko sa wure adul wat sorale ni mujj sa dare sa debbo yow taw ko debbo jibinaado kaddo yemiro won nanan do jinnaado mum tawadu men der galle pam kalda jinnaamu kumunaadum so ari mbaawa mardi dum kon ko welay dogal ko welay wil ha may dogal mo ni wel insha Allah ni wel taw jono biya welay so tawi tan kay ko gonga jidda eden kaldo gong min non isa min keban haldu den ko heewi kono baden do sa majjan isa isa kanyum nuddi ni tan ama jan isa kono ko jinn fam dem o do saha taw gong jidda nande bara mi tara halas hakkilu mako won koy gulay ho gulay hol hulay e hulay li gando do mo
I'm going to go to the house. Isa am ko ngon neddo wala min kam min ami siodo ko yawri kam wala min mi wana deb wala min mi wana neddo wana yawari ha kon non bar halama gede gore ma wi ami si halin doyen kaldo res hulay mi wi an hor res modi kanko jey hor mako kol kaldo res hulay ma and hol min fo bodam mon ko mi halta nyaay dang bodam mon ko o res hulay to kanko wala hakle kanko hakle mo sikki manki wala kanko manda kul on ko nyammi ni an hol kan hol binna mako ha hol kan hol di guror mako ami ami kon mi nandi do to yaara seseran kon mi haataay da ko kala mami do ko kanko isa huutirana mi wi kam bulay kazalika ko non wiani kam kon min ko njimi ko to tawi hakkila mo funtani mi def dum ka woy an ga sel isa kal ko mbida isa tuturaw kon non ha yeso ko lawol bulay bindan mako oran bindan mako uldi rosa yo sulay kando res hulay non yo andu mino mi yaltema ko to yaltema ko gahan kam pare mako ha labi chat mi anda kam sayma dewgal won non kon yidde hakku mebde ne wodi ha a jara ngam yidum mi no isa men min amini sino ko mi yawi horam sab mi anda mi sab mi anda horam faadum rewdi isa dan o arres dire fam mi rewi he mi rewi hen ha andi cedel fam jogal min dan ma ndesra ha yeso lawol mo andi min non mi nyakkani ko ko yidam de mo kon yidde ma yi wala ma fas ma la der galle ma c'est que gong ka galon ko fof gong c'est que problème waran ko ndum c'est que min ko taw mi fama do fam taw mo min ko galle sihlam sihl ma gorko wo yero ko ton gandu ndir mo fam tu vois donc on aussi mi wawa no mi jade wonde no fonene makko te yero hore mum ele jiya ko encourage mi minate makko a fami donc mi wawa andu do fet tendu kuman mom de won mo adni mi ngam woni ko ka makko certes ma ton ko mbiyet ko da saidi aussi won ko heewi ka yara a fami min mi meena joda sa ha mi jim wonde pourquoi pas odo meela yit ko reji makko wala ko wayno hay ka makko odo ni brawit ko odo jour bayrum yitem en fait odo jour bayrum yitem jour kumande jour kubanga mais de toute façon la santé dal min yefti te sujet am ko faté femme donc comme balo do a fami donc gëdel kon gën gëdel donc déjà do e galé won jeune fille gornal don liko mité ko hulé ci non ko vraiment ouais so Allah ko neddo mojjo parce que ki de wari ha joni mi yane makko hay dara kanko wonda no do ene femme kanko topito no femme ci wa donc kanko war makko mi yotide ko reji makko donc kanko situation yaari ni jinnim ko humandem ci wa dum non en kanko te ma cousine te Allah wadi ko yaari ci wa donc essayer à topiter na kam gade def fof comme ko on a be dido kon kijiraabe donc on ba faamu dido be heewi ci wa donc non kam jinnem ko paadu mi jungoma et puis mbadar no fadaw dir ne faalu to dante an kam en kulli Allah sene ngumi ala re pour ngata sen problème eh neni halma isa ko kal da faire situation femme ko mi weltimi hen fay ter ko dum tan batta haadi kadi mi arti inshallah avant ko mbediya kalko jidda ko dum wota dandama yo bu bulay non so ari on yewri de mun halde mun ko tumi halde mun ko ay kanko minani ni ko cukle mujji ngel nehi ngel ma sha Allah jige ko jinda mujji be teddube wadde non sar huma nam ni mo bidar he mar ko pon mad ko fof parce que dange debbo mujju e mujji ha may ma berde jinna ma bu ma nduwani te ma besngu mujju yaltu hen kon yidi debbo ni tan anda courage mun anda ummi anda fayran kumuna dum te min epi sa gar non ko gorko nawlirta kono debbo nawlir min de goy huno ma meeda dum nanti fofe dum dal kam mu ngoppe dor quoi ngoppe meeda dum nanti yaara fat bidem soyni mo do yene ded eli
Anna ta ma pe wasa ta. Allô? Adèle? Jam ñalle? A ñalle ja. Ana maska na ti rezo a notata. Ni ande ham an waay. Ma pelli da dog de ne ay dara da cyan cyagal ma. E ya dam non don salmen ma. Ne. Aw, anta dinde minan kam sanani dalam de ne ina waawi taw ko min deddono ko ko daccira sed sabu isa nyanden ari amen do wi wonde nani faama dek ko desar dawgal gongal ne deke non faama gilen famdi musibo mo rondino ha joni man hen holno neddo resulte laabi dit alaayi dum ka alandi min karata do so mi haalino dum mami haaldano ma ni en mi di serigni dan dum ko hetto ko hakkune men an kam haska waawani arde hankatin sahay saha fo kam noddu so diwi o do saha kaade won mo wiino mo yidondiri do en joni min jiloto ko yo dewgal gal wat mbele bedene lelo mbaawa artude anne kufa sukaabe ma besnuma ade hedi ma noddi aha so tawi tan kay neddo addini ma hala artu tan biya ma noddi e moji moji adam na salmin ma atare ka kenyida wa hay hebde telefono kalda e ma moji wat salmini ne ma rahma adam kuwan aizan ko ni jama on gonno mi do yi an ko kada me dedo ko an mi joy toro han illa mo ni ala do en ni ko no dedo won aran dede accan dede aran mi jero no mi do famu to yi o do biddo mu jigi to dawgal gonga on gare sindire isa o do biddo kan hon non biddo no wayer aran dikam sonno kam ka des non pergirda kam ban goddo ma wi biddo leso I kono kam joni ko desa to mo resaga ko pamda dum nan ay sarno waya ndir dum tundi hakki lam adam te bi do bingel bingel isa adam na al way o pande mi fama e bi yume dewgal mum kon tana mo kam mare wo puddu ay min kum jaado ha bernam de fuddim wadde ile de konta mi yara yidi tanira accam ti ay jew jindu ko ya woppa ngoppana kam hala fama jaggana kam dewgal ngal jogorden wadde ngal aneni ko dum jinno den aneni isa hokki meden kongol wonde ene wada dum ha enen kay dawgal ngal kay way way am ko ne jamu julde e jono wonde ko mi jotta ko ne yi mi jero ngo aysar biddo ko het biddo ko ko ji jam biddo ko paso o do biddo hanne hol ko ngurna mo do biddo ni jogol waadi e dum do aneni tiwti gandal ma tiwti gandal omo itta ko weli o rokuma to rokuma ko weli ko on on be beddem Allah on ngurta ne belam dam on peccirta e bande ne belam dam on an hon no bayata e belam dam omo jetta kadi ko musi o foyema ha ci kaw yidam Allah buri yidde fu ne buri yidde fu aade dum non no wadir noni hay sinno mi mayri non non beli yitri men Allah kadi dum do kadi ko yettara won fe sabu hunde wiere ko wiyat non safre doctore Allah buri yawti Allah yede Allah kan jari a jaram no fi wiam jaram kadi ko wel sare jodaade ni ami wuccire mabbe Allah
kooni weltaare sabu ɓooyi waɗi duuɓi hannde hay goto wawaani lindi ala fof to yahaaka kono ko yettata no faamuuɗi laawo seeɗi ɗon seeɗi nonoon jam kam baaba so ɗo ɓenni nde weɗi yinnoon jawtede seeɗa wallahi par ce que voilà so ɗum ɓenni ko jinnomi jawten ko ko adduna kam ɓe ñanden ko woni fate hule so allah min to gommi ɗo enquête ɓe wawi wiide komi para te so allah padami tan ko konngol moɗon min kam to gommi ɗo ala ko jimmi so nawattatomi toon sudam ko gongni ngal ɗum ko salminde kadi mai ɗum noon kadi ene jeeya ko ɓeyti attudemi par ce que hannde faama ala ɗo te so allah kadi no yaari ni hetto komi meeɗa haalande ɗum hay goto ha so tawi kadi en jeehi ha donki andude to kuccuɗen eɗen nganndi to paaɗe anani won wonɓe ɗo en ene mbawi seernande min ɗum anani joni kay min miijotomi ko yoto ɓiɗɗo ni isan jogui hen gueɗal wokkonam toon ko laaɓi wi cerga ko ƴeewen no mbaɗirɗen ɗum anani ani min noon ko mbaɗaw caccamɗi jogoɗi keblumi tan guila isan yaare duuɓi sappo woyiyoko yam ko anani de woyiyoko yam ko komi yumani yangue ha timmiaysan an kam haalni ñeñi fedde yo haalan fedde nde walla haalan ɗum de so allah jaɓi jaɓri saabu nelaɗal komi parɗo komi dañano ngola ko kay ngol lawol ñamnoto ɗum ha timmo coɗɗo afamo kay jeyɗo aduna fof andat inchallah mi yangguiri jeyɗo wutti mum soodi fenade so dañi ko haali a sikkino jooɗoɗo en ha mbiya ɗum waɗ mankarade yimɓe fottini nde waɗɗen tan ko yo allah hokku hen fuɗɗorade bisimilla rahman rahim wortoɗen alhamdulillahi kam nala firade konngol ma ko wayni kam aɗa fonno fadde haw arta wasa ɗum wasa bettudema eɗen nawɗen hen gulbini ma wiye jomum yeehi a waɗi caggal mum no wooti eyi kuɗum tan ɗum fof no wooti mais wona ko jinnomi haalde ko joni tan par ce que faaba no yaari ni so allah mine horam mbelade kam eyi par ce que wonto pawnomi faama mais hande o jippiniran hoore makko no feewi par ce que faama nde yahata nde waynakima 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 nde o yahata nde ɗum ɓuuri famdede ko waɗ par ce que presque haalisam moftanome galle he presque fof o ƴefti wona woni ay kayitaji galle o wani ɗon annda noon holko addanimo wadde ɗum ande fof ko wurtin hen mais kam ko ɗen gueɗe waɗi mbimi noon mo considéranima walla mo respectanima ha ƴetti jawdi ma nawi ko gongani ko joom suudu ma sikki sa felti ƴeftude aɗa humana debbo goɗɗo wona force kalna joomum te pour kalna ɗum ni il faut que keɓato kalna ɗum mais mo gandanɗa hoorema hay numéro mum téléphone yahara ɗonka sa yiiɗi haaldetere hunde mbawa wonde te ko waɗi ko kadi mi sikkani somo artu par ce que sinnom omo ɗamini artude kam o nawata jawɗam o nawa kaaraji gallam ani artan tawɗa o yehiɗawo makko tan ni ala ɗum kam haalni artu tan mi tawanimo galle he a faami ɗumde fe namdimi namdimi ko hoddiɓe kalni mbi gonde jiimomo yaltana bagage o yaha ne garmi noon ɓiyomi tawmi kaaraji galle ala ɗon taw kadi kalis mbaɗmo foofi te ko ɓuri kam muusi hen ko gueɗel gotel o wawno fadde hen ara wayno kam min so waɗimo mala probléme mais o waynakimo haalnanimo haydara o acci ko ha jeyama joddi koye ɓuuleymo haalan ɗum a faami donc woni ko mbimi ko tan min hande so wontini mbiɗa wawino kam min kam miyan foof ko jarni mbiɗa wawino faama dal konngol joni koye mon hebdi ala caɗele no mbiruma inchallah yewtide e ɓuuley antede makko inchallah kala ko mbawɗo nandirde ko ɗum woni ko woodata inchallahcaggalmoɗ jewtide sabu sa wominima ko onon ɓeeɗiɗum wallahi wonde wadde kalde ko poɗɗon haalde fof nandiron wodi inchallah ala caɗele
Go, coaching nar. Idi kadi ko baba. Coaching nar de men sabu ko moni men. Injiane na na ni so dead amu dalado kanku window. En born not pat men. Injiane haro mako. Injaf not dem mako adifu. Kadi teti ni ren mangal do deoga. So den yunti kanku huma nga. Sa baji kendo. Ane ni. We ren on huma deko galle debo. Konu min ko balo yu tanshom do. Ske. Ja. Ha way no mamudo rawandu wudi no mere na ba sagar wudi no mere sagar no wani summaji emiji anga meden no gandalo ha no fellu makura handa na ta tan go tan ses Musibe tedube yebobe PPM TV on chalminama on jurama biden PPM TV ene yaltini kartuji kesa pul tabi non kartuji di ko lawol gotol ciodata dum par hitande hol sababu eden bare di kartudi biden ko yidde renforcer emission aji yidde renforcer episode aji yidde renforcer sketch uji e jewte baddi fayira tabi ko PPM TV jogori hufde dum kala to kidone den e emission aji men fulbe PPM TV ene jogori non hebludi kebloji kewdi dum non bandirado an gondo amerique noddu odo numero keba kartangal tabi jarat ko $20 an gondo europe noddu odo numero kartangal jarat ko €20 ande gondo mauritanie jokondire odo numero gonde senegal jokondire odo numero de tawno be bima wulango jamma da cittaki goto minen pinnine ketode dana kudiyo kudi kudiyo mi doria tira killema e odo dunia nanda o dunia komere me kajulo bijulo wota waka fo